bawɗon kam timmi. Tono aboni banni kam kala jum'are kam pat on keɓan vidéo kesum, be altine kam pat 20h kam pat on keɓan vidéo kesum, kala jum'are kam pat on keɓan vidéo kesum, be altine kam pat 20h kam pat on keɓan vidéo kesum, to gimol kesum, to tariya kesal, to andal kesal, ngam en puɗɗan jangingo yimɓe ande feere feere hade ton derdi komin andi be ɗemgal fulfulde Seljam TV. Ok, en gara téléphone Android. To téléphone Android amari a hurta be ordre bon a wara téléphone Android banni a nastan bana ha application YouTube woni, bana ham nda nder dossier tan application YouTube woni, baham kam nda application YouTube haɗo nda YouTube mi nastan nder application YouTube. Voilà mi wara téléphone application YouTube haɗo foti mi windan kadi ha nder application mi waran ha bar windugo ɗo haɗo ni mi yiya bar windugo mi windan Seljam TV banni Seljam TV. Voilà wurtinan tan banni, to wurtini banni mi iyan dow majum, to a yi dow man wurtinande ha bar banni a tawan ɗo windi banni e a tawan gasana bindi boɗejum ɗo windi sabone, a iyan dow bindi sabone man banni. Voilà wurtate lenguru banni ɓe ƴonam lenguru de cloche de notification ɓe français ɓe fulfulde min matina bana lenguru matingo iya dow ton. Ta i dow ton banni timmi kadi kala komin tammi fijidugo, kala komin timmi wargo pat a tammi largo ko wi'eman to min gerɓini lenguru man tammi matingo nda wodi ko gerɓi kesum, ta abonake banni timmi kadi kala komin gerɓi pat a laran. Nastan ha vidéo ɗo masalan, ta nasti ha vidéo banni yauwa nda ɗo je min bonata on je barka da sallah 2019 man fête du ramadan 2019 amaro barka da sallah. Ok, en plus bo foti a lara vidéo ji goɗɗi feere min gerɓi o jur wala je artiste on je min meeɗa yerɓugo de o pijuɗo ha maroɗo kam, masalan po nde largo nda ɗo bana Salmana Amadou Ali je woni hala dow yimi ha fijide dammugal lamɗo, ɗo je Hawwa Gombe je yerwata maro, ɗo je Atisco, ɗo je Ismaila Dan, ɗo je min tinninta noyi goɗɗo laratami nder Facebook, ɗo je DJ Abel, ɗo je Juli Label, ɗo je ɓiɓɓe Seljam, ɗo je Ahmed Watar, ɗo je Fadi Kongola, ɗo je Babba Star, ɗo je Ahmed Watar, ɗo je Nasriya Umar, ɗo je Hamidou Sisko, ɗo je ɓiɓɓe Seljam, ɗo je Fada Modda Modda, ɗo je ɓangal Bappeli Français et collectif de association ACAS watta collectif des artistes solidaire ha Marwa, e ɗo je Baba Sadou, ɗo je Escobar, ɗo je Babajo Garwa, ɗo je Andour be Kasim Mariage Dadi Bel, ɗo je Baba Sadou concert mako ha Marwa Palace, ɗo je Aminatou Ouale, ɗo je Hawwa Gombe, ɗo je ɓiɓɓe Seljam, ɗo je Ammiya be Mama Mariam be Misbe bon kadi ɗo je ɓiɓɓe Seljam ɓangal Rogueye, ɗo je Kaba Muslim, ɗo je Mama Mariam, ɗo je MC Yola, Faisal Kongola, Souley Kongola, ɓe fuu kadi ta tammi a lari a nasti ha vidéo kolluam ta jippo a tammi largu ɗum pat majum tammiɗa hoccugo je yahanima, ngam majum ta reynu sey abonago tan. Merci useko mon jo sey seeɗa.